Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon e oɗo subaka talata hande no subaka foof amin gaddano on roɓɓindu moɗon jayndeli e weltare huccidde moɗon goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kaylawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal hande noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye hande banam gorko Moussa Niang ala ɗo no banam gorko Amadou Moussa tan hande kankone o dogi onji hande o dogi kono noon koye haajuji galle o tan woni ko jaam ɓolo nanguimo kanko Moussa Niang no jaam nanguiri banam gorko Amadou Moussa anni hande noon ko Oumar Mamadou Sow min jadata e roɓɓindu jayndeli meɗen bisimilla ma. ko noon Aissata Ndiaye a salminama mi salminima no fewi mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo ɓe goni eɗoɓe goniri e duni Baba Adama ne kala no mbiɗa ni ko weltare aussi yaddude mabɓe kala subaka e bawɗo wonde kala en tout cas galle o ko goto e nder ha joni revue de presse men woni ha joni robbini jayndeji e oɗo subaka talata hande sappo e goo lewru août hittande 2020 noon tigui wadde hande ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ko noon Aissata a jarama sujet ji ɗi ne kewi mbiyen wadde temuji ɗi ne kewi no jayndeji ɗi mbayni sen puɗɗirima e ndeɗo jayde nde ganduɗa ko libération eɗen gandi hande hella mabɓe adana ɓe garti tan koye koko ganduɗa koɓe mbi accusation de viol sur une malade du coronavirus eɗen gandi ɗum waɗi ko toon to centre Novotel oɗo suku debbo mo ganduɗa koye duuɓi nogas tan de yarata tawi kadi ko sagata gorko goote yarletiɓe Croix Rouge woni volontaire en ko goote ɓen tigui ne wayni yanno e makko o waɗimo golle kante reɗɗi sen kali pular wattanimo noon bandiraɓe ɓe jaafo e helmere ɗum ɗon noon caggal nde caméraji de surveillance kolliti ɗum ko hanki wonno kucciniral makko e ñawowo e oɗo saaha noon ina wayno kanko de o waɗama placé ha joni garde à vue gam ha joni ƴeewe hol ñawore jogorde nde fawede makko waɗi ko wani noon ko 6e cabinet tawi noon ko ɗon ɗo tribunal mbo Dakar kono kay information judiciaire ina wayno udditama hen eɓe garti en gueɗe ɗe jaari no test uji gynécologique ɗi mbaɗira haɓe mbawi heɓde haqiqa wonde ko on tuma ko kay ko hunde wonde faade on ɗon sugu debbo nde tawno ko koreji makko kadi ne wayno mbaɗi on ɗon plainte gam ha joni lawol waɗa hen fodde muɗum nde tawno mbeɗa sikki dafaɗo covid-19 enoɓe mbiri wonko sohli goɗɗum ko wona di baɗiniyede Aissata Ndiaye ko ɗum woni hande ko ɓuuri dowlinde e nde ɗo jayde witende libération noon tigui jayde libération wonno wadde payten koye jayde l'observateur ko noon jayde l'observateur sa ƴeewi hel mabɓe adana may taw omo ganduɗa ko Aly Ngouille Ndiaye jaggoɗo kalfinaɗo nden ke kisal ɓesguji leydi Sénégal natal makko tawta hen ombo hucciti ha joni e meɗen manam ombo firti guite ɗe holko ɗum hollirata eɓe mbi ko l'état or la loi way kono laamu ngo e oɗo saaha koko yalti ina wayno lawol holko saabi ɗum janiyankoɓe ɓe l'observateur ɓe mbaddi ina wayno yewtere yaajde haralleɓe ɓe ganduɗa gani mumen ina jaaji e to batte ha joni constitution woni artigal tammigal leydi men eɓe mbi ko hay texte goto aucun texte n'interdit qu'on marche dans la rue sans masque hay artigal gotal hande wiyani so tawi aɗa yaaha e lawol a waɗani masque kuulal ina wawi fawede ma way kono laamu ngu haali yimɓeɓe puɗɗima ɗum ɗoftade kono noon so neɗɗo yeehini so welama so yadama lawol ina wawi neɗɗo o foolo caliɗo haɓɓude masque o saabi ɗum tan keɓe mbi ina fonno wawde nawede ina wayno e yeeso lawol kala ɓiɗɗo leydi Sénégal mbo haɓɓani masque so tawi fawama junggo ina wawi nawde ɗum devant la cour suprême e noɓe mbiri e nder hella mabɓe tati kamɓe jayde l'observateur ha joni ina tawe e nden jaydi ko kalɗen joni ko e oɗo sakado gorko jannoɗo e sugu debbo toon to Novotel kamɓe ne ina wayno ɓe garti tan e gueɗe ɗe no jaari examen gynécologique o no hollitiri ɗum ni e nder hella mabɓe e jeenayyi woni nden jayde l'observateur kay darti hen e yajede e oɗo subaka noon tigui ko jayde quotidien ko addi hande jayde le quotidien arti ha joni koye tolno rafi covid-19 e nder leydi meɗen Sénégal succession d'événement kewuji ɗi ganduɗa ko dewdiroji ina paaya caggal julde taski gammu ina fayi maggal mbo Touba ina feewa kono kay rentrée universitaire go lewru septembre fandu darade caggal nde ɓe mbi julde taski nde kam holliri kañum hunde nde tawno ko julde nde yawti ko e joni caɗele jiyama gueɗe kewɗe ina wayna ɓeydima e nder ha joni oɗo rafi covid-19 bel wadde so gammu o accama waɗi maggal
Touba waɗi ha joni kayne e lewru octobre université ji ɗi udditi go lewru septembre beele ko ɓuni bagal yanata e woydu ko ɗum woni hande ko jayde le quotidien fifi e kelli muɗum tati nayyi ha e joyyi artude en e yaajede ɓe garti e kawji communautaire ɓe mbi les cas communautaire dépasse les cas contact ɗum ni kadi ko teskoyo ɓe ganduɗa ko rafaɓe tawi anda ko holi dabɗo ɗumen ɓurtima hewde e ɗeɗo balɗe kala limore nde ganduɗa ko andaɓe kañumen manam contact suivi en rewiditonoɓe ɓe ɗum noon ko hunde hulɓinide eɓe garti e ka toon to Ziguinchor to gandanɗa hoorema eɓe mbi hande gon wuuro aussi no tampi hen helle ɗiɗi ha joni jani le quotidien min taw toon haala gokko eɓe mbi ko ndiyam ala to maison d'arrêt et de correction to Mbour woni ha joni dumbirdu to saabi ɓeɓe ganduɗa ko uddaɓe toon ɓe eɓe puɗɗima ko wiyete jet woni grève de la faim ñamde yarde wodantaɓe haaɓe daña ndiyam Aissata Ndiaye jayde vox populi arti e ko ganduɗa ko konnguli Khalif général des Tidjane Serigne Babacar Sy Mansour natal makko e hella adana nden ɗon jayde o wi ko so tawi en jiiɗi ferde e oɗo rafi alay sago noon duttuɗen e sadak wondude kadi e duwaw ko ɗum woni ko jomiraɗo wi sa yi leydi ndi tolni ɗo aduna o kadi tolni ɗo ko yimɓeɓe nattude ɗoftade ko ganduɗa ko ɗum woni jamiroji nde Allah wino e tindinoje ɗe nelaɗo Mouhamadou Boudou windere accuno ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa o wi alay sago yimɓeɓe duttina haqqillaji mumen ɗi e jomiraɗo o wi leydi Sénégal hande ina tolni ha joni ko kanko Serigne Babacar Sy haalata e ko ganduɗa hay goto hande ala kilifu neɗɗo fo ko mawɗo hoore mum neɗɗo fo ala mbo heɗoto neɗɗo fo ina wayno ko candallinɗo ɗo leydi ndi tolni ɗo ɗum ɗon noon so tawi ko niyati ɗum jokirata yimɓeɓe paam en ceerani taw e oɗo o rafi vox pop ha joni Aissata Ndiaye hello he mabɓi ha joni tati eɓe garti oɗo gorkaji biteɗo Abou Sow mo ganduɗa wiyama ko janɗo e joom suudu mum fiiɗum ha heeli junggo ngo holko tumi on ɗon ko caŋarte tubak wiyata ko infidélité wadde hadde e makko saabi kanko kam e oɗo saha hay so tawi debbo o kam neni maaha kanko ne de caabini keeɗi caggal makko mo ŋacci bafe o saha Aissata noon tigui jayde le soleil ko addi un combattant acharné contre la fatalité ɓe garti koye ɓeɓe ganduɗa ko wurduɓe terroriste ɗi woni les personnes handicapées ɗum ɗon noon ɓe jeehi ko toon to centre mbo Pikine to ganduɗa kamɓe ɓen de ɓe padani ha laamu ara wallaɓe ɓe jahani e laabi eɓe mbeɗo juuɗe hen goto kala ina eto ko wawi ko ɓe jangga mecci eɓe eto fewnude kutorɗe eɓe jeeyi ɗum e marché o eɓe naftoro eɓe gurna hen kadi ɓesguji mabɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ko jambareɓe kono kay ina wayno sohluɓe ballal hayso tawi mbeɗani juuɗe koye mabɓe hande ndeɗo jani nde ganduɗa ko jayde le soleil arti e yaajedi ko wona ɗum ko aussi ɓe garti e koɓe mbi ko administrateur de l'APR mo ganduɗa woni Pape Mayel Thiam o wi hande hay goto sohlani ko wiyete expertise pointu woni haalanede ko ganduɗa hay goto meeɗa ɗum haalde gam mbawa andude bilan mo président Macky Sall waɗi donc yama taw kanko no watti miijade ma taw local uji paaɗi e hitande 2021 ɗi noon tigui ko jayde las addi las quotidien hella maɓe adana ko Sayer Seck tawten hen Sayer Seck noon so haalama miije coftal balle kono ɗo ko gardiɗo fedde awoɓe e nder leydi Sénégal hollitama o totti ko wiyete citation direct omo ganduɗa ko directeur de cabinet Aline Ndoye no eɗen gandi ko kanko woni jagorɗo kalfinade awo e ngaalu ummotoɗo e maaji directeur de cabinet makko Fodé Fall wondude e jande las quotidien nde e hoore mum windude ɓen ɗiɗi fof o waɗi plainte ina wayno faade e ɓen ɗon nde tawno noon ina heewi ko ganduɗa hande ko caɗele hakkude mabɓe no awgo woori ni licence uji ɗi no tottitirta ni konnguli kalteɗi taw biyaɗi godani ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hande woni ko welani fedde mabɓe nde Sayer Seck ardi saabi ina wayno ɓe mbaɗi ina wandi noon plainte uji faade on directeur de cabinet mbo Aline Ndoye kono kay ha e o mo ganduɗa ɓeɓe ganduɗa ko jande las quotidien e hoore muɗum ɓe garti kadi e kawuji ko kalɗen nane ko ɗi ganduɗa hande no hulɓini toon to Ziguinchor woni 12 cas communautaire e nder ñalama goto jafɗon 12 cas sappo e ɗiɗi e nder ñalama goto ɗum woni ko teska toon to Ziguinchor diwan banggue worgo e leydi meɗen Sénégal Aissata Ndiaye noon tigui jayde stade coftal ɓalli uddeto damal jayde stade coftal ɓalli e hela maɓe adana ko natal Kalidou Koulibaly gotiri e baroɗe leydi Sénégal mo ganduɗa kala hande ɗo futu koyguel inna ha tingte witeɓe les défenseurs renoɓe gacculi ɓe inde makko ina haale il fait partie des meilleurs du monde oɗo saha noon o boni caɗele mawɗe no fewi e wiide jayde las jayde stade
nde tawno noon ɓe mbi ko Kalidou Koulibaly hakkunde mu e club muɗum Naples way kono ceergal de jogorɗon teskede ɗum noon ko caggal tan nde ɓe mbaɗa éliminé ko ɓoyani ɗeɗo balɗe tawi ko FC Barcelone rewi ɗon ina wayno fooliɓe woni hunde nde ganduɗa entraîneur mabɓe hono Gattuso waɗi conférence de presse feeli wi saabi min poola tan de ko défense amen o ñande hen way tan kono fulɓe mbiyata ko callalal ni koko yuli ha boni ko ɗum saabi ina wayno min keeɓi oɗo o défaite o weltaki hen ɗin konnguli noon belani Kalidou Koulibaly saabi jani nde wi hanti kam sikki ala à 90% ina wawi o yaha nde tawno yaadu makko hikka kala ɗiɗo lebbi kala ina haaleteno donc e kala hitande ne sikka ma Naples yaha ƴetta championnat toon to Italie Juventus ara waɗa ɗum noon ko noon wori ɗiɗo duuɓi ndeɗo hitande kadi ko noon wori saison oɗo ko 62 points toɓɓe 62 c'est insuffisant timmani wadde saabi hikka mbarodi ndi weltaki kadi weltanako no fewi toon to ganduɗa woni Naples to dowle Italie wadde sen nani o yeehi club goɗɗo ɗeɗo balɗe Aissata woto ɗum hawa meɗen noon tigui wadde ne wawi wiyede toro fof fawa koye dow makko en tout cas kanko e wondiɓe makko e défense noon tigui wadde noon tigui Oumar Mamadou Sow on kettima ko jaydeldi adduno nde ɗon ebbore noon en uddata garen e banggal fait divers meɗen hande noon gueɗe rendo ne wawi wiyede ko fait divers tigui saabu oɗo rafi mo ganduɗa woni coronavirus e ko ganduɗa ne wawi addude ɗum ha joni tan e nder leydi meɗen e adduno o e banggueji foof hande nena ƴewtide ɗum noon ene jeeya hen e musibaji ganduɗa nani waɗa ɗum ene jeeya ɗiɗon musibaji noon oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yani guel ɗo cukalel dewel dañguel duuɓi nogas gonnoguel to hôtel ina safrotono toon ɗum ɗon noon amo wonduno e oɗo rafi coronavirus ɗum noon oɗo ɓiɗɗo gorko yani dow makko ɗum noon caggal nde ganduɗa o haali ɗum yaltina o kanko oɗo noon e capantato ganduɗa gonno volontaire uji croix rouge liggotonoɓe toon e hôtel o yaltinama hen kanko ɓiɗɗo gorko o mataw lawol fawe makko junggo Omar aɗa andi ko ƴewtinda ko woni mo ganduɗa rafa ko corona ha yaltina galleji mumen nawaɗo ganduɗa ko ɗon wawi wonde wasa rabde hay goto oɗo ɓiɗɗo gorko kanko beele kanko hande amo faami rafi woni woodi walla wodani nde o yanata e oɗo ɓiɗɗo debbo beele kanko hay amo wonduno e hakkille makko hande ko ɗum woni namdal ngal saabu ina hulɓini hande mo ganduɗa fonno wadde conscientiser artira haqqillaji yimɓe yana e cukalel ganduɗa dañi ko duuɓi nogas tan tene wonno e safaro ɓuuri en hawnade fof Aissata ko agent biyaɗo ko croix rouge international eɗen gandi ko yarletiɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa paɗani jobdi e laamu paɗani jobdi hay goto ko fedde nde wona laamiyankore ko yarlittoɓe garata gam wallude e to batte ha joni cellal darde mabɓe ni heewi yiyede so guerre waɗi so situation ngaji mbaɗinede mbaɗi so ummorima e simple citoyen ko hunde hulɓinide kono kadi ma ɓuur hawnade so umrima e goote mabɓe kamɓe ɓen ɗon ko ɗum woni goho woni jacre heddi ko aussi so tawi jomum alano jurum walla ina wayno ɓernde mum miijo oɗo mo ganduɗa hay so tawi no wona coronavirus ni o sellani tan e tawno addu mon toon ko wallude so tawi no wonano hay hunde yama taw kamɓe ni ɓe gontan toon ha ɗum ɗo fone heɓtoɓe hen jomum peut être conscience o fonno wawde jogade e wallude jomum e wawde jogade on ɗon jurum jogaki ɗum diwi ɗon ni kono kadi jana e jomum mbaɗa ɗum ɗeɗo gueɗe kantoreɗi woni ko mbiɗa ko hewɓe ina namno ngal ɗon ina gadda ngal ɗon namdal beela kanko hay so tawi o hulani hunde o hersani beela o wawano hulde kam rafi covid 19 coronavirus woto makko raɓede saabi hewɓe mom ina jaaha ha mbiya beela ni kanko bom omo gumi wonde oɗon ina wonde e rafi o nde tawno ko gaddunoɗo kaccitari tan yo on ɗon haccita rutti waɗi ina wayno ɗen ɗon gueɗe ko hunde ganduɗa ko fait divers walla fait de société mo ganduɗa ko kulɓiniɗo kono kadi kawniɗo wayno woni foof kam lawol ni waɗa hen golle muɗum e saaha o waɗama garde à vue e boni ha joni e niɓɓuru Aissata noon tigui o waɗi o nanni hoore makko e niɓɓuru woni ko ganduɗa ete hande hulɓinima hay so tawi no wiyete saaha foof hay so tawi ko cukalel ngel yiilinomo e ko way noon kanko fonno rentade kanko e hoore makko saabu
ko ɓiɗɗo debbo, ɗiɗi ko cukalel, tati ko rafi addi ɗum toon ina woppi jignaɓe muɗum hande ne holli ɓe caggal ne jooɗi ine safro kanko omo jeeyay e ɓe ganduɗa ete hande poti ko darade e haɓade rafi o ko ɗum saabimo nawede toon ngam wallide ɓe ganduɗa ɓe gondi koye rafiji ɗi. kanko noon o dogani rafi o ne wawi wiyede o dogani rafi o tawde o tawi ko dafaɗo o yani dow mum no yanire dow mum ni. aɗa andi hewɓe hande ina nawa rafiji ɗi e galleji mumen cara ɗum e bang yo bang Allah tan andi holno ƴettiri rafi o e holno mbaɗi ha dañi oɗon rafi e te noon ko ɓuuri hen hamnade woni soɓe dañi rafi o ɓe mbiyata ko ɓe ganda to ɓe ƴetti ɗum wiye jeeyi nanne e kawuji communautaire tawa kañum e hoore mum ina andi ko ka contact tigui woni ɗon saabu omo andi ɗo ƴetti rafi o omo andi ɗo ƴetti holton holno waɗi hawa dañi oɗo rafi woni ɓe ganda kay ko ɓe ganduɗa o ari o addaniɓe oɗon rafi Omar. ko hunde ganduɗa alay saago watte haqqille nawata en tan ha joni koye on sensibilisation woni ko kalɗa ko surtout sukaɓe ɓe tawno hande hakkude mawɓe sukaɓe ɓuuri jogade sottede e wawde yaji ka en jahata ko kayen natade ɗoji plage uji kayen jahate terrain ji de sport ay ɗi noon nokkuji fof wonde des lieux potentiel ɗi ganduɗa ina poti wawde rabde saabi président de la république Aly Ngouille Ndiaye lollini kattaɗe ƴettaɗe ɗe donc kuuli ƴettaɗe ɗe ɗin nokkuji fof katta yehede firti ko jeunesse jahanno toon o kadi président de la république waɗi ɗum confirmé nde tawno wi ko sukaɓe ɓe yo nden mawɓe ɓe holno suka renirata mawɗo ko an ɓuuri wawde yaade mawɗo ko jooɗi e galle so tawi addanaka ɗon yama taw hewataka yaltini saabu ene heeɓoy on ɗon rafi wadde yimɓeɓe ndenta no fewi hat tigui noon e jeunesse o yo usto ha joni e jalabi ɗi surtout yaaduli ɗi ganduɗa ngala hay nafoore wotere galda e Malaisie hiireɗa ñallaɗa wetaɗa e ko nandi hen ko wona ɗum ko alay saago yimɓe ganda kadi rafi o koko woodi ɗum en tampata e haalde ɗum hande e nder leydi Sénégal accitare nde koko teska donc ɗo e Dakar haala muɗum haalaka ɗo woni épicentre ko ɗo woni lamordu ngo donc so tawi rafi neni ɗo en jii subaka kala nene ɓeyɗo en jejjitani ko OMS haalno e dumunaji bennuɗi wi on va compter des millions de morts en Afrique ɗum hande woni lebbi joyyi koɓe kalno pilñitorɗi hooreɓe leyɗele men e halfinaɓe cellal leyɗele men hoɗo tonnino e noon saaha beelo wadde so tawi yimɓe meɗen leyɗele Afrique ɗe foof hande battani hen haqqille e ko haala ko beele koɓe mbi ko yaata won gonga yo Allah dandu men hen leyɗele men kewɗe hande sen ƴetti en jalti Sénégal ko wayno Afrique du Sud hande kañum woni leydi ɓurde tampude e nder Afrique ko mawte medde joyi ujunere bani adama raɓama toon beel ko ari toon ko tegni tan fuɗɗorino enen idan ka goto jiyanɗa ha ɓoye wiye kawji ɗi joɗɗa balɗe tati nayyi neɗɗo goto hande a watti ñalama fof ko temedde limtete deka ñande fof a finta subaka mbo mayɓe mbaɗani e rafi o wadde yimɓe dutto e ɓornugol masque uji ɗi nde neɗɗo wawi wonde fof midde ay tata mi wowa masque ha ganduɗa so woni nder suudu min gono woɗan masque donc ko hunde nde ganduɗa hoorema yimɓe mbatten haqqille cooɗo juuɗe ɗe ndena hoorema ndena sukaɓe ma ndena aussi mawɓe ma ko ɗum woni ko waɗi ko nafoore noon tigui ko ɗum woni nafoore nde tigui woni jokkude rentade nde soɗade haɓɓude masque mum ɗo tolni foof e jogade gel mum ina waɗa e judde saabu ɗum ɗon foof hande koko woppita caggal ɗum wonno komin gaddannomone roɓindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye e Oumar Mamadou Sow wonno hande oɗo subaka banam gorko ɗum noon e banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly heɗanno en toon yo Allah waɗanen jami kisal ha gongol so Allah jaaɓi.